Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Miɗo inna alhamdulillahi, en yetti Allahu subhanahu wa taala taguɗo on waɗi en julɓe. Ko adii mi naadande nde yewtere, ɗe toɓɓe tati ɗe yewteten ɗo. Hannde yewtere nden kon faalte waɗugol nde, naa men yewtu tun jento ɗon. Yewtere nden ko en udditu débat. Ko fii honɗun ɗun ɗo waɗi, ko sabu ɗun ɗo. Ellaaji goo hino ton, haray ko senngo amen menen worɓe ɓen. Haray ellaaji goo kay hino ton, haray ko senngo suddiiɓe ɓen. Haray ellaaji goo kan no ton, haray hinaa worɓe ɓen faggitiiɗi, naa sonnaaɓe ɓen woni ko faggitiiɗi. Hara ko sabu nokku ka wonaa ɗon. Kono ko adii kon taw, mi anndintina hoore am, mi anndintina on, onon ɗo e kala jentoyiiɓe nde yewtere an ɗo, kala ka nde waawi yaarugol e hoore aduna on. En wuurii gokkun nii, en maayay pooma. Ɗun ɗon ko laa budda. Yo mi anndu ɗun, onon anndon ɗon, mo bee kadi annda ɗun. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, hiɗen iwi nokku goo, ka iwuɗen ton, ko ton hooteten kadi. Hara naa iwugol ngol Lagine. Ko laakara iwuɗen, ko laakara kadi woni ko hooteten. Mo bee men e yo anndu ɗun. Fewndo ɗo non maydeele ɗen ko ari kon hewti ka fen aduna on, ko tawata ko wiyetee kon maytel fujua. Waɗi mayde, hara ko mayde juhunde. On tigi anndaa ko honde tuma woni ko arata. Ɗun non ko en wattan hakkille ɗun ɗon moƴƴa. Mo bee non ndaarana hoore muuɗun tawo ko honɗun ardinani hoore mun janngo. Ñande innaa ɗo jooni ƴettee niɓɓi. Ñande goɗɗo waalii ɗo jooni Citadelle, ka hôpital ɗo. Tawata hannde kadi ɓurɓe ma yiɗude ɓen ko ɓe ara ɓe ndaara ma haa infirmière ɓe ɓen ara inna haa vraiment leur visite lanni. Si ko moodibbo ma on, o ina jooni en janngo, si Alla jaɓi. O yalta, o acca ma ɗon. Ko oɗo non wonno ko waaltooɗo takko ma. Kono ɗo hannde hewtii nokku goo, a seedaari e aduna taw. Wonkii kin iwaari e ɓanndu ma non, o innii ma en janngo taw. O accidii ma ton an e nawna ma. An e problème nawna ma ton, ko ɗun woni maana. O waaltaa takko ma ɗon. O immo o arta ka suudu, dankun kan waalayno ɗon ɗon, ko ɗon o woni e waalaade hannde kadi o focco. Nden ñande o ɗaano, o hira, o fowto moƴƴa. Parce que ko kanko tun ka danki ton. Ko ɗun ɗon woni ɗuma on taw. Jooni non mi, ko mi winndani on ka tableau ɗo, ko hollugol on tun no woodi woɓɓe goo kadi jogiiɓe souciiji sifa ɗi jogiɗen ɗin, kono hiɓe anndi ɓe wuuri seeɗa ɓe maayay pooma. O ceernoojo wi'eteeɗo Cheikh Abdourahmane ɗo, mi hollay on ɗo jooni photo makko. Ko ɓuri duuɓi 29, woɓɓe inni no ɓuri 30, golle makko fof ko noddangol Allah. O heɓi ɓuri 11 millions de personnes e nder Afrique naatuɓe l'islam hara ko e juuɗe makko. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maakuno, wo la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min ad-dunya wa ma fiha. Sa woni sabu aaden gooto pet, o silmi, ɗun ɗon no ɓurma moƴƴande aduna on, sa hokkama e kala ko woni aduna. Kanko non o heɓi 11 millions. Tawi ɗun ɗon tun yonaari o ceernoojo ɗo. O heɓi kadi, wala hino ɗo, ko e nder duuɓi 29 himo noddande Allah, o heɓi ɗun ɗo. Jooni non enen ɗo, sen calculé enen wonɓe ɗo ɓe, no fanɗi mo heɓaari e meɗen ɗo duuɓi 30. Mo bee men yo calculi jooni, projet ji ɗi wallini ɗin ɗo, e projet ji ɗi wallini ɗin ka meɗen, e projet ji ɗi jogii ɗin ka hoore. Ko projet ji jelu waɗɗaa fii laakara on kadi? Ko jelu waɗɗaa fii laakara on? Gogo on ɗo jooni haray suudu ndun paraama timmi. No gasa woɓɓe ɗo duuɓi 2 maa duuɓi 3 ɓe change e chambre on, change salon on. Ɗon hino laaɓa. Cuuɗi ɗin heɓike, cuuɗi social heɓike, maa woɓɓe no faalaa cuurun kun fof, kun fof kun timmiino hannde kadi. Ɓernde waalorii telen ɗon. Est-ce que a heɓii kadi suudu kadi ka waaltoɗaa kadi ñande yaltinaɗaa e nden suudu ɗon? Donc lanndal goo kan no ton. Suudu aduna ndun ndu paraama, kono est-ce que suudu laakara ndun kan ndu paraama? E nder on salon maa wonɗo ɗon, kon ko o laaɓaa ɗon goo fof, juulataake e makko, naafataake e makko, Qur'aan janngataake e makko. Si paykoy koy janngay, haray koy yaaru ka salon to, maa ka cuisine to, maa ko yaa ka chambre makko, fiwata koye tuuni. Jooni non, qabru on kadi o préparaama, ɗun ko question. Oo ɗo e nder duuɓi 29, o heɓi 11 millions naatuɓe e nder l'islam. Woni goo. Ɗiɗi, o heɓi ɗo 15 000, guluuje 15, alyatimaaɓe ɓee ɗo ko kanko woni ko fawtii ɓe. 15 000 e alyatimaaɓe. Tawata ɓee ɗo fof ko e ley koyɗe makko woni, ko kanko anndi ko ɓe ñaamata, kanko anndi ko ɓe yarata, kanko anndi ko ɓe ɓornoto, si ɓe nawni kadi kanko ñawnata ɓe. Oo ɗo moƴƴinani hoore mum ka moƴƴinaali. Anndi ton non, Allah no yaafora goɗɗo sabu ko o ƴetti junngo makko pet o mowlini hoore alyatima, hara ko sabu yurmeende. Sabu ɗun ɗon pet hara hay huunde o waɗaali. Oo ɗo non 15 000 alyatima ɗun ɗon fof ko e ley charge makko o woni. Oo ɗo ardinani hoore mum goɗɗum. Jooni non en yiyay ɗo jooni enen ɗo. Mi alaa ƴettude misal en ka juuti. Enen ɓe tooliiɓe ɗo, min e onon ɗo, e nanuɓe ɗun ɗo fof. Innete ɗo fii sabilillahi, fii juulirde ɗo. hara salon ma on, ko woni ka salon ma kon, hino ɓuri 3000 euros. Kono si ndaarama tableau ka windi ɗo jooni, ka yimɓe arata jannga waajondire ɗo jooni, hara a maraa ga 10 euros gooto mo ittata lewru be lewru. Hara innde ma a winnda ɗo lewru be lewru, mi contribuanay suudu Allah ndun 10 euros. 10 euros no ɗuuɗan ma. 50 euros kam woolataake. Kono noon a sooday salon, sooda tapiiji, sooda chambre, sooda leyɗe fof. Ɗum ɗon hiɗa wakkili si terrain on kupiima 10 000 euros, hara hiɗa kuti. Si otowal ngal kutiima ɗo 15 000 euros, hara hiɗa wakkili. Fii tun won kaari no jogii otowal, sifa maggal alaa e nder Liège ɗo fof. Ɗum ɗon haray on hino wakkili. A waawi ɓornaade ɗo jooni bazin, hara ko soodaaɗo 150 euros. So a ƴettii ɗo jooni hitaande nden fof, hara lewru be lewru ko 10 euros waɗanta juulirde, ɗum ko 120 euros woni ko hawrata. Kono so a ƴettii jooni bazinji maa ɗin e jilbaabuuji maa ɗin, ɗi wonɗaa sansindirde ɗin fof, ɗi fof so a totalii ɗi coggeeli majji ɗin, haray no ɓuri 5000 euros. Kono hara juulirde nden ɗo maraa ɗo 200 euros. Wattanen hakkille non. Oo ɗo non, 15 000 alyatiima, ɗum ɗo fof ko e charge makko woni. Ko enen e oo ɗo non kadi darodoyta yawmal qiyama. Oo ɗo ko waɗani ko aljanna faala. Enen ka ƴeɗɗen mbuɗɗen wattuɗen ngal, enen hiɗen faala aljanna. Ɗon feƴƴi. Oo ɗo 950, 950 koloyji o jasi e nder Afrik. Koloyji 950. Wuluure manko ɗum koloyji 50 o jasi. O ittani yimɓe yahaynooɓe 100 kilos fii ɗaɓɓoygol ndiyan, o ara o jasa koloyru. Ɓee ɗo fof hara ko ɓe aru ɓe ƴooga ɗon ɓe yara fii ittangol julɓe ɓen sonja. Ko waɗi ɗum ɗo fof ko fii ko tawoya janngo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Kala ittanɗo julɗo gooto sonja e aduna ɗo, sonjaaji aduna, Allah ittanoyte sonjaaji yawmal qiyama. Enen kadi ndaaren ko honno waɗɗen parra, ɗum ɗo ko aaden gooto ni. Oo ɗo o haaɗaali ɗon, o darni 680 lekkolji 680 e nder continent Afrique. O mawɗo gooto ɗo, 680 école. Oo ɗo o darni ka diina janngete, e ka pine Afrique janngete, ka Qur'aana hunjete, e ka maakuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko janngete. Oo ɗo kanko tun woni ko waɗi ɗum ɗo. An kadi non ko honɗum wawɗaa waɗugol haa fewndo ka fewndiɗaa ɗo? Yehe joɗɗo nokku gootu. Mi yiɗaa perturbé la. Yehe toon fof, imme. Fit non, hara gooto e mon tawata la nga mi gayna. Lekkolji 880. 600 kan, afwan, e 80. 680 lekkolji. Jooni non enen ɗo ka sen calculi jooni, ko darniri ɗum ɗo. E cuuɗi ɗi wonɗen darnde ɗin ka meɗen, e leyɗe wonaaɗe e soodeede ɗen ka meɗen. Sa wakkilike an kadi a heɓay ɗo lekkol gooto ka village mon ka Fulawa. Sa waawaali heɓude lekkol on fof, a waaway no heɓude coggu koloyru wooturu. Kala ittuɗo ɗo 3000 euros ɗo, o heɓay koloyru ka maɓɓe. Yimɓe ɓe yaray ɗum ɗon ngurndan ma, ɓe yara ɗum ɗon kadi ɓaawo mayde ma kadi. Kono projet men on hinaa ton. Si en ƴetti ko woni ka salon maako, e ko woni ka chambre maako, e ko woni ka nder armoire ji kon fof, heɓay koloyru jaseteendu Fulawa, ka miskinɓe tampuɓe waawata yargol ndiyan ɗon ila yawmil qiyama. Kono hakkille men en, est-ce que ɗe fewtiri ton? Ko conci ɓorneteeɗi ɗin, o complet ɗo ɗumannike, o ɗo ɗumannike. Haray ɗon labaaka. Si ɗum ɗon feƴƴi, o haaɗaali ɗo tun, o waɗi université ji nayi e nder Afrique. Ɗon anndi noon ko wiyetee université. Université ko si on tigi gayni primaire, gayni collège, gayni lycée, si naatoya noon université. O mawɗo ɗo kadi, o darni université ji nayi e nder continent Afrique. Ɗum ɗo fof ko fii honɗum o tawoyta, ko tawoyta janngo. Si ɗum ɗon feƴƴi, o darni kay 204, 204 centre islamique ji, ka tawata ka yimɓe mooɓondirta, waɗa culture mujji mum e diinaaji muɗum kadi. Ɗum ɗo fof ko waɗi ɗum ɗo ko e nder continent Afrique. O mawɗo ɗo noon, o laatike fure, o maayi, hannde ko on to woni. Haray mo takko joomi makko fewndo ɗo. Yo Allah waɗu mo yanno shahid. O ɗo ko mi addani ɗum ɗo, ko fii en anndu tun jooni enen ko haa honto ƴetɗen fii aduna on. Ndaare woɓɓe kadi mbuuɗi ko ɓe woni e heɓude kon, ko honto ɓe nawri mbuuɗi maɓɓe ɗin. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere ɗiɗaɓere nde ko hikkotoo ɗon kon, enen ɓe wonɓe ɗo ɓe alaa ɗo. Si en calculi, mi calcula, mi ƴetta wano e hoore an. Miɗo anndi ko honno mi wuurirnoo lagi. Min ko mi janngaynoo lekkol, mi ƴetta ɗo misal. Duuɓi 4 timmuɗi ko seppugol, annduɓe Konaakiri seeɗa, seppay jogande ma Dar es Salaam haa hewtoya Matam. Duuɓi 4 timmuɗi tis, a seppay ɗon hannde kadi, ko seppa yaha, seppa arta, seppa yaha, seppa arta. Wonde yahay haa seppa bimbi, hara hay ittaari kooƴe, nde ɗo iwtoya ɗon kiikiiɗe hewta soƴƴaari gasaari, hara hewta ko hoore ɗum ɗon woni ko janngata. Jooni a ari ɗo, jooni sa yahi ɗo, ari ko ngotun ko ya bako ma ko e jooɗo e otowal ɓuuɓungal tigi tigi on, piiji ɗin fof hino timmi. To fof hari hino wakkila fii diina kan. Jooni non Allah hoynani en piiji ɗin fof. Ko fii honɗum tawata ko fii honɗum woni problème ji ɗin hakkunde meɗen e moodiɓɓe ɓen, e sonnaaɓe ɓen, e fayɓe ɓen? Est-ce que haray en yetti neemaaji ko Allah neemini en kon? Ko hanno problème ji ɗin hanno waɗugol, yo ɗi waɗu sabu sonja on. Miɗo sonji jooni, ko mi salori moodi an, ko mi salori ɓeyngu an jooni, ko ɓay miɗo weela, ko ɓay mi holtaari, ko ɓay o honnaari lan, ko ɓay o ñawndaari lan. Jooni non ɗo neɗɗo weelaaka, o hola, o saɗa kadi ka hoɗa. O nawnaari, o ronki ñawndeede kadi. Ko fii honɗum woni problème ji ɗin hakkundeeji meɗen? Ko ɗum ɗon woni question o. Ɗuuɗi, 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 naa ɗo hinaa to kala ka yarɗa. Europe on fuu, kala ka yarɗa e nder continent Amérique on fof, kala ko yalti Occident kon fof, ko ɗi problème ɗo woni ko jogiɗen. En fof hawtiten, ndaaren ko honɗum woni problème ji ɗin. Ko honɗum woni ella worɓe ɓen, ndaaren kay ko honɗum woni ella sonnaaɓe ɓen. Ko nden ɗon toɓɓere mi falta en développe seeɗa. Jooni noon si tawi hara ella on ko senga gorko on, hara ko sengo gorko on ella o woniri. Haray gorko on o miijitaaki tigi tigi on ko honto iwa, ko haa honto woni ko fewnda. Si tawi ko ella on kay ko sengo sonnaajo o woni, o miijitaaki ko honto iwa, ko honto fewnda, ko honto kadi woni ko fokkita. Jooni noon si tawi hara ñande ɓe ko problème ji, ko problème ji, ko problème ji hannde kadi. Min wo, wonɗo e wolde o wo, gorko on, e debbo o wo, mo bee yo faala ɓiɓɓe wona ɓe heɓeede ɓen ko inta yo Allah wurno waɗa barki. Mo bee men yo miijiti kalkila, billahi alaykum, mi wondirana on Allah. Ɓiɗɗo waaway barkude e hakkunde o couple ɗo. Baabaajo on no rewrude cenɗe ɗen fof, cenɗe ɗen, fii no waawata sonjirde on sonnaajo ka nder suudu. Neeneejo on kan no rewrude cenɗe ɗen fof, cenɗe ɗen, no waawata sonjirde o neenoojo ka nder suudu. Ko honno ɓee ɓiɓɓe waawata ɗaɓɓiraneede barki ɗo? Ɓay ko ɓee ɗo ɗiɗo ɗaɓɓanta ɓe hannde kadi. Ɗum ɗo ko onon mi lanndi ɗum ɗo, onon wonɓe ɗo ɓe. Ko honno barki waawata heɓoraade ɗo? Jooni non hino jiideede. Jooni non si goɗɗo jiidike goɗɗum, ko kanko tigi himo anndi, ha, ɓee ɗo ɓe ɗaɓɓanaaka barki. Wuuri kono est-ce que barki heɓike e hoore mum? Heɓaaki. Mawɓe men ɓen ɓe maakay si baabaajo on sa'aama tun, ko ɓiɗɗo on woni ko ɓendata. Ko non kay si neene kadi sa'aama, ɓiɗɗo on kadi ɓenday. Ka sa'ira wo e muɗum. Na gorko on tun, wona debbo on tun. Sa'aaɗo wo ɓenday kan tigi tigi. Jooni no haray ɗo ko ɓuri moƴƴande hannde kadi ko hay so tawi jiidaaka haray hannde kadi. Si tawi ko woni e arde kon, en tigi en habbaaki ñande goo ka barki wono e hoore muɗum. Ko wonano e en sonja yeeso goo kadi. Seede sonja on o fuɗɗike ga, dès le début. So ƴetti fewndo 80% ma 70%. Fewndo ɗo on yiyay ko woni e waddude yimɓe ɓen ko fii mbuuɗi fayɓe ɓen. On anndi jooni ɓe jatti ko fayɓe ɓen jogii kon taw, hay fayɓe ɓen hewtaari taw mawnugol taw. Mo jatti ɗon yeru ko paykoy ko heɓi koy. Oɗo ma paaki fay koye barko e janngo, maayo koye janngo e janngo. Oɗo ko problème gono ton. Si tawi non yehi haa hewti hannde kadi, gorko on hino wakkilori ɗo, sonnaajo on hino wakkilori ɗo. Gorko on inni ko mun kon ko kanko tun, debbo on inni ko mun kon ko kanko tun. Ko homɓe woni wonde victime hannde kadi? Haray hannde kadi ko ɓiɓɓe ɓen. Oustaz Moustapha, on manirano, haray gooto maɓɓe araani hannde kadi. O fof woni e ton. Haray ko hombo woni wonde victime on haray hannde kadi? Haray ko fayɓe ɓen. Jooni noon si innanooma woni couple gooto. Sonnaajo on inni, min ko mi heɓi kon ka amen yaata. Gorko on inni, ko mi heɓi kon ka amen yaata. Haray couple on ko nden ñande woni ko o lanci. Ko fewndi kon fewndo e nder société meɗen on ɗo, e nder Belgique ɗo, e nder Europe ɗo, haa hewtoyi Amérique to, fof ko fewndi kon ɗo. Ɓaawo duuɓi 10 ɗo, on yi'oy alaa ɓurɓe sonjoyaade ɗo ɓuri o communauté meɗen. Si tawi gorko on o inni ko min tun, debbo on inni ko kanko tun, mo bee kun heɓi kun ko kañum tun, haray lancike hannde kadi. Ko innanoo ko couple, ko hawtindira, ko woni huunde wootere. Jooni noon si wonata huunde wootere nden, haray ko lancike hannde kadi. Jooni ko heɓoytoo ɗon kon, hay huunde nafata. Yimɓe si ɓe wondi, tawi gorko on joganaaki debbo on yurmeende, debbo on joganaaki gorko on yurmeende, ko ɓuri ɓe moƴƴande ɓe ɗiɗon non ko ɓe waynondira. Mo bee ɗaɓɓoya yurmeteeɗo goɗɗo. Fii couple yo waɗe barki ko yurmeende e teddungal e yiɗindirgol e hoolondirgol. Si ɗiɗo manki tun ka couple ko sonja ila yawmil qiyama. Gooto teddinta goɗɗo, gooto yurmataake oya, gooto hollata goɗɗo mboddi. Mo bee inni ko mun kon tun. Jooni noon ko honɗum woni problème ɓurɗo mawnde e problème sonnaaɓe ɓen fewndo ɗo? No gasa koy hara o hewtiraali Liège ga kon, kono mi yewtira fii Bruxelles. Sonnaajo jooni hara but makko on fof hannde kadi ko daragol fewta moodi mum inna min kadi ko ɗaɓɓere mi ari. Couple on o heli. O heli hannde kadi. Ko gorko on haanuno o wonugol maccuɗo ma. O ñammina ma, o holtina ma, o ñawnda ma, o honna ma kadi. O hiwa ma kadi, o garda ma kadi. An kadi wona korɗo makko ka nder suudu. Si tawi noon sonnaajo on inni, "Min kadi ko ɗaɓɓere mi ari." Wala, aray ɗon mo be haɓɓoto haa moƴƴa tigi tigi on fof yalte ka yaasi. Ko mo luttata ka suudu? Hay e gooto. Mo be ko heɓi ko watta ka jiifa. Kuupulo ngon o boni. Fuɗɗoray doy, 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 doy ƴawa. Haa ñande goo tawoya boniino. Tawoya bonoyiino few hannde kadi, lancinoke few. Inno yo noon yo reparo e tawa lanniino hannde kadi. Few. On ɗon woni ella goo ko tawata fewndo hino helde dewle ɗen ka nder société meɗen, e nder o communauté ka wonɗen ɗo, ka ɓe ɓuri e humpitaade fii muɗum. Oɗo ko ɗaɓɓere, ko ɗaɓɓere. Mawɓe ɓen kadi ka meɗen, woɓɓe e maɓɓe, wonaa ɓe fof. Inna haa haray kanka dey, menen kadi ko kanko woni ko men hoolori. E musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sonnaajo o jombaama, o innaama ko o jombajo, o yaw ka moodi makko. Mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo ko anndanoo ɗum ko innugol awa. Kala ko addanɗaa lan ɗo hara na moodi ma jonnu ma, mi faalaaka, mi yarlaaki. Sa ñamminii lan, mi annda haray tigi tigi on hinaa enen. Ɓen mawɓe ɗon ɓe lanniino, yo Allah yaafo ɓen. Luttuɓen hannde ko honɗum innata ɓurɓe ɗuuɗde e maɓɓe ɓen? Ko si tawi o naɓaari, o inna, "Haray tigi tigi on wata añan mo kun ɗon, accu wallindiron." Wallindirgol kon ka fuɗɗii ɗo wo haray hannde kadi haray lanni. Ko ɗum ɗon woni e yerginde dewle ɗon. Ɗo yergi go'o. Fii honɗum o ari ɗaɓɓere, ari ɗaɓɓere. Hannde kadi alaa acceteeɗo ka suudu. Mo ɓe no ƴedde programme ji mum. Fayɓe ɓe wona victime. Weeta bimbi paykun kun, kun bugoroy ka crèche. Adiiɗo e maɓɓe tippaade golle o hannde kay rewrana kun ton artira. Si tawi ɓe ɗiɗo non hiɓe gollude. Paykun kun heɓaari yurmeende neene, heɓaari yurmeende baaba, heɓaari wondigal neene, heɓaari wondigal baaba. Haray ko hiku jaaɓondireede ka hoore laawi. Woni problème goo. Si ɗum ɗon feƴƴi, problème ji ɗi kay ko woni yirbinde dewle ɗen kadi. Sonnaajo min kadi de, be mi heɓa suudu ka mi naatoya. Ɗon worɓe ɓen no jogii ella, sonnaaɓe ɓen no jogii ella. Si tawi ɗo jooni mbuuɗi, ko wona heɓaade gaa kon, si tawi ko woni heɓaade gaa kon, ko gorko on e debbo o woni ko kafi. Ko kamɓe ɗiɗo jeyi mbuuɗi ɗin. Si tawi noon suudu darnaama e nde ɗum, ƴetta ɗum misal. Suudu darne e ɗum ɗum ka meɗen. Suudu darne haa gasa hannde kay, ɓe ɗiɗo noon hiɓe ga. Gorko on immo ɗo molto yaaka meɗen jomboya ton. Hara gorko, hara debbo on annda. O suuɗira mo ɗum honno wa waru hoore. Wonoya noon haa debbo on anndi kadi annda hannde kay, o inna bon, jooni ɓay hara ko ni, min kay mi faala hettude ngal anngal. Dewgal ngal ko parti nde ñande kadi ngal helay few. Si tawi ko ni woniri. Donc haray ngal yirbi. Ɗon ella on hino senga gorko on. Na non o haanno gerdugol. Ko kafa kon ko bee sende si tawi ko ko kafa. Ɗiɗaɓun ɗum kadi ko honto woni yerbinde dewle ɗen. Sonnaajo on, hara gorko on hino darni. O inna kankadi bee o darnano hoore makko. Fii honɗum ɗon hara ñande moodi makko jomboy o kankadi himo marani hoore makko. Dewgal ngal ngal heli, a sendani on hannde kadi. Ko honɗum haanno wi'ugol, min ko ɗo mi wonata, ko min adii arde ɗo. Arɗo wo taway lan ɗo. Kono na innugol jooni, min kay mi darnana e hoore am, hara ko gorko on defilata, yaara ɗa, yaara ɗa. Hara waɗi hoore ma di sakkiti. Ko an woni arano on, ɓe ɓiɓɓe ma ɗon jooni, si tawi jooni gorko on o añiima an, kono o añata ko o jiidi kon. Si tawi o yiɗanaari ma jawdi ndi o heɓi ndin, kono o añanta ɓiɓɓe makko ɓe o jiidi ɓen. Si tawi ko ndondi sendoya jooni, ɓiɓɓe maɗa jogi ɓiɓɓe tato nayo, mo be maɓɓe si hettoyi geɓun kun e jawdi ben muɗum ɓen, haray hannde kadi no fof ko woni ko an artanta. Moodi ma no wawma yaltinde ka galle makko. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.